Koorka nani somdu yurmende hewndu baraj Koorka ko fari lema ne wadi ma hota wondane gantuji mo naflu ngani yoda innamal a'malu binniya Mbedda Selle on jodda ala dogal wala akala min jaw set sama ha min jaw set habay mi wala moni kadi wala hajam d'accord wala hajam tanga yaw ya ha ya min jaw nen mi wi hala on se hala on se lu mo kalanta ana fi holdum abi hala mo se quoi hala mo amel wala tuddo wala wawa na fi ga no rajma hala ma to no ila no hal hala ma hamme ay tabala hala ay ma yaltudo an la mansi c'est quoi ça oh jojan bon ayen mi joro oh jojan apoga bon on doit vivre jini non apoga mi hala moi choqué oh jojan bara yani mu comportement mako no wayni ana kana yan ko wari kam ko attire oh jojan bata yani mu no wayni am wasi pour tout si c'était en France minen dum min gaccita dum marché ni en aran dido degade ko dortin Afrique waton joni attire hakkille ma odo yejjima fawmo da mimi wi mama beedo ya oppube horma calcul be gal an considère comme si be ngala do e galle hen mais j'ai tout oublié pourquoi attire odo accu aussi bidi mi halam déjà minima ko kaldunden en kalden gasni a fami na jabi jodaji si d'accord l'essentiel min bidim do bedi yinma nenan ne yinma kadi en plus ko ma non do an dum tan yoni mam mais o action jawdo do mi accita dum wonta wattude non mi accit il faut que la famille que be gando do hay so famille o andi e ko zer mais min mam rebe wonay mam rebe on way répéter o wattata an kay daccude mi jungam tan dum jerdu l'essentiel concentre ko bi mam ko dum wodi importance o do accube da kanko yumo ko be goto a fami ayi gano be huccere galle he kambe tan so na kawam yantema min mi ngala mi be haaju a fami d'accord l'essentiel min bedemi do a fami kalko cohluda ar way haalande to jidda yaade so duty min nenam gorko ma dum tan yoni a fami bon merci t'inquiète Leru Koorka nani somdu yurmende hewndu baraj kaw nen Tiggel ko min jojjindero jonte kadi ko jambolo en Tiggel kalen ko jimi keddo kam fi kadi ni wadi wonene gede ko insupportable mi wawa supportugo on pami inde so Allah wallahi hadra min chuafa kaw kedem son kedim kam mon pam son ji kadi mi jogi mi bernde rendinde yimbe be mbeda haal ko jewde nenam so wana no jewde nenam billahi ko lam sendat men lam kam jibna hay goto ay lamu jibnana hay goto kon neddo fon jogi hakke non ayodo ko jom sudam ko mi resdum e lawol mojjol mi resdum kadi lawol islam solo kanyum resmaey fof soydi so wana no jewde nenam e hormade nenam e doftade nenam mi wondiri Allah ko lam sendat men mi anda ko kangado nangirdon hamme mi anda nangirdon ko bewdo mi anda ko murtende kadi son ji mi jojjini mon dedo jonte wallahi mbi hurmi lewru so wana mbi hurmi lewru Koorka wonko mi yida yenede walla wonko mi yida wiede mi wadi bandirabam jalirem billahi ko lamu wallahi ma hal wori ko lawu kaw hay gor majjani ko ya hardo e gallo hanki do hamme bingel man salamu alaikum halta hamme taydo ko jom sudam ne jodi ni jodde am neto ari buuci dum buuci o buuci omo wela wana ko tay kanko wari poro hoke ko gole buuci an hamme ko mini
hamme ko miñi jom suduma so ɓuucimi ɗum ko bonnata kay por woki ɗum est ce que ni o sarmanimo wona ko onon newnanimo ɗum foti yaade hôpital mbaɗo ene lahal fof noon gande ma juuɗi ji kadi mi haalan mon hunde wotere ko ceerno ɓuranimi gandal gande fulɓe ne mbiyatno konngol gotol so neɗɗo ajjimo soofi hade goɗɗo leppur gani to leppur kanko tan leppi wadde hay ala caɗele joni ko ɗum newnan ɗommo ko noon neruɗonmo ko noon mbayirɗon min noon gande o soofi joom gande so wonano mana o soofi dow joom suuduma waɗa seeɗa ko ajjiɗo o soofi joom haalaji ma kaw koye mi respectani ana respectanima aɗa ƴetti peɗe aɗa waɗi hen peɗeɗe guiɗi mbiya min yomi respect eyyi min to gommi ɗo goho komi korɗo ɗiɗi mbiɗa hormi lewru jaaɗomo hoorene ana ka taw bolle puyɗe ala dara waɗani yo mbaɗ costa kamɓe ala caɗele wona ko ɗum newnan ɗom min tekkam wadde ndeɗo jonte ko guila bandiraɓam jaldemi wiye mi yeehi mi nayimo to laamu te gande hande mbeɗa wawi nannude mon e laamu toon mbawi yaltinde koye ma il faut mbaɗon ɗum ɗon e hakkillaji ma mbeɗa wawi nannude mon e laamu toon mbawa yaltinde koye ma saɗa wawno jaltina to nannuɗa hoore goƴade yo Allah dandam woƴaɗa ko yo Allah jaltuɗo ana jogui probléme ga oy feeram boni gallam fusi yo ɓooyen so yaadu yonti bandiraɓe jonde ko ayiba ɗum wode saɗa yaha min to gonmi ɗo hande mi anda fo holto kenmi onon kam mbiɗon hamme so tawi ko kangaɗo yo nawi hôpital ja so tawi ko kangaɗo yo haɓɓe so tawi ononne kon hangaɓe mbaɗe ɗen hangaɓe goni min jahani holno hangaɓe mbattirte e ƴoƴɓe onon min ɗam gurdam mande nattantami so yaade hôpital ja yo ɓinguelam nani en addi joom suudu mum hamme oppata hay joom suudu ɓiyumum tan mo jiidi kosam ngara ha e joom suudu ɓiyumma mbiyat waɗi ɗum violé kay provoqué min mi anda fof paami oɗon gandi ko jinmi andinde on jinmi ko jam e galle he koye lewru koor ko gonɗon oɗon gacca ɓe tout tranquillement jamɓuɗa fiɗol maɗo nan nani wirto yiterem de gila loƴanimte oɗon gacca ɓe ndeeƴa on gaccani ɓe hankadi o a nawtama laamu ay gajaji addu feɗen du wadde ƴewa sama garata gajare gasre feram boni yo fuɗɗor feram boni min hankadi mi maayi to jiɗɗon fof pañ jalte paye laakara ya fayi laakara an paya womde a faami ana ɗum ɗo ma waɗa balle rewol ɗum mami réglu ɗum min on feele a feni samba sa wi noon a semti min aɗa wawi reglude mi ar ummo toppiroli ko woni hen ɓuuccimi joom suudu ma koy ko joom suudu ma ko ala caɗele min mbeɗa wawi réglan ɗum kam fayi masiya ha maydeni ma an woppu ɗum annen a welan wondude ɗum haɓɓi ɗum attention an waɗ attention samba min a wawa kam de waɗ attention an waɗ attention de waɗ attention somdu yurmende hewndu barrage Koorka ko farilla ma ne waɗima hota wondane gantuji mo naflu ganniyoɗa innamal a'malu biniyati usta bakatuji ɓeyde baraji ma shahru ramadan hitande fof ko lewrugi jangon ɓe toftoraka ɗum hoto hat hoore ma